Salamu aleykum. Nawna Selli Thérapie. Meɗen salmina on nokku ka wonɗon, min ngannditinay on hiɗon ka ɗerol La Page de Réveil. Nawna Selli Thérapie, depuis Conakry. Partagez le live, merci El Hadji Sow. En aray yewten hannde fii toɓɓere moolanaande. Bani Aadama on, yo bani Aadama on jaɓu, o jikkinira ko aldaa e etagol, etannde sattunde, Fii yo goɗɗo jaɓu mo, tentinii si tawii on ɗon neɗɗo hollii anngal faale. Merci El Hadji Sow, Abdoul Hakim Ba, Malal Fafaya. Mi fellitoo, jannee ɓiɓɓe mon ɓen, maa jannee hoore mon, nde on etotaako few. Nde on etotaako etannde sattunde ɓaawo neɗɗo on hollude ma, kanko on dey, o faalaaka. Merci Hawa Ba, merci Mamadou Saliou Diallo depuis Tripoli, Libye. Jama Sala Jankali, merci. A anndi hiɗa naata yiite sabu ɗum ɗo. Hiɗa naata yiite sabu ɗum ɗo, est-ce que hiɗa anndi ɗum? Allah waɗaali ma leggal. O waɗaali ma fello. O waɗaali ma njandi. O waɗaali ma mbeewa. O waɗaali ma kullum. O waɗaali ma jinnabi, o waɗaali ma malaa'ika. Ko honɗum o waɗu ma? Ibnu Aadama, ɓiɗɗo Aadama. Hombo suɓotooɗo? E moodi, wota bonnu ngundi mo. Mo suɓaaki ma, wota eto etannde sattunde, ha? Anndingol mo ko mo duwa ma suɓaade. Mo wikkike ma, o wikkaaki ma, o fewtine e goɗɗum ngo ko moƴƴan ma. Mo añanii ma, o añanaali ma, o yiɗani goɗɗum ko ɓuri e moƴƴude ko o jogii ko. E aduna. Ko honɗum ɓuri en tampinde? Buy e meɗen, en ƴettu aadaaji men ɗin e junngo ayɓe men. Ko ayɓe men ɓe woni en jannude aadaaji men ɗin, les sorciers. Ko ñanneeɓe woni ko janni mawɓe ma woɓɓe e maɓɓe, janni ɓe neydi. Baatini pile, les religieux cannibales, ce sont des sorciers. Ko e ɓee neydiiji ƴetta. Na fow. Ɓurɓe e mawɓe mooɗon, ko e maccinɗinɓe ɓe ɓe ƴetti diina. Neɗɗo wonɗo ma maccinɗinɗe, on jonnataama diina libéray kama diina, jonnitay kama hoore ma, o jonnataama kan diina aduna. Siɗa faala diina, koko Allah wii ma kon, iqra, o wii janngu. Walla siɗa faala diina, wona question réponse. Ko o wii, ko a janngu. Hiɗa faala dewgal, o inni janngu. Janngu honno fii dewgal. Hiɗa faala jawdi, o inni honno, janngu fii jawdi. Hiɗa faala laamu, janngu fii laamu. Wota wonu engrais. Hiɗa faala voyage de, janngu fii voyage, wota won lampu gerto. Wota won clandestin. Janngu annda no yaarete, ƴettu renseignement ji ɗin fof ko ambassade ji. Janngu leydi ndi wonɗa yawde e mum. Wota yaw acca toon diina ma, dimu ma. Acca toon cellal ma ngal. Ko ɗum waɗi si Allah inni ka Qur'aana, "Iqra." Ɓe ara ɓe wi'i ma, "Janngu nde ɗo deftere, sa gayni lintaade, jannga defte cewɗe, sa gayni jannga fiqhu, sa." Hey, kono, hey. C'est des sorciers qui vous apprennent la religion. Diina kan, c'est toute ta vie, c'est équilibré. Bugagol ka dagee ko diina, gollugol ko diina, voyagugol ko diina, wattagol ko laaɓi, ñaama ko laaɓi, wonda e mo yiɗi ko diina. Donc haray, modi jikkinor, da etotaako hannde kadi. Effet etagol. Ɓaawo neɗɗo on hollude ma, "Mi faalaaka." Hey, mi faalaaka naa ka hunnduko to. Goɗɗo neɗɗo la ñande ka, "A nawna selli, min on mi jibike, mi annda, mi annda." Anndi ko kamɓe non, "Mi annda, wo ɓe annda." Sa fenani hoore ma, arayɗa, gooto gongantaama. A annda. Jooni non min ɗum ɗon ma pinila. Mi annda si ono yiɗi la, si o yiɗi la, min ni copoti. Min ne bete ka heɓanaano mo ɓiɗɗo, men hebbini suudu, min na on naati. Ɓay koy ɗon ɓikkoy, koy ɗon ɓikkoy halkike. Eyo, eɗa wondi e goɗɗo, annda si mo yiɗi e si o yiɗa. Ah. Merci, ma chère Fatoumata Baldé. Merci pour le soutien. Depuis Belgique. Oui, oui. On hebbini suudu, huunde laawaaki. Hay huunde laawaaki. Anndugol ɗo on wonaa place an, a ndikki nde ñande. Ɓikkoy maa koy kadi ndikki ila nden ñande. Ko nden ñande yaltuɗon kaso, anndugol pete, ici, c'est pas ma place. Min ni hiɗa naata yiite sabu ɗum, parce que Allah waɗii ma bani Aadama teddinaaɗo. Ko hayre duwa haalde ko wonɗa haalde ɗo, hayre ko leggal, parce que ngal alaa le pouvoir de choix ou de la transformation. Hayre alaa ɗum. Hayre waawataa wiide mi wonata e nde nokkuure ɗo. Hayre alaa ɗen doole. Hayre waawataa wiide ɓe fusataa. Leggal waawataa wiide noon mi wonataa ɗo. Kullum waawataa wiide mi wonirtaa ni. Mais an bani Aadama, hiɗa mari suɓande. Ko hombo suɓin ma? Ko taguɗo ma. Sa suɓaaki, o naadete yiite. O wi'i ko ɗum waɗi buy yawya yawmal qiyama. Ɓe fina, ɓe tawa ɓe dari hakkunde sibba, parce que yawmal qiyama ko catégorie, catégorie. Buy sa woɓɓe fina yawmal qiyama tawa ɓe dari e groupe ka wiyete célibataire. Malaikaaɓe inna ɓe de ko ɗo ko célibataire tun dari ɗo, hiɗa ɗo haa ɗo. Ɓe inna, "Ah, mi faamaali." E boy ɓe, parce que ɓe suɓanooki. Sa suɓaaki, winndetaake. Parce que sadaagu jonnanooka. Sadaagu beppale. No humii dow honto humii. Ñande yawmal qiyama ɓe uddoya deftere maa nde dewgal alaa ton. Hiɗa mari ko neene jonne, ko kaawu jonne, ko bappa jonne, ko musidal jonne, ko humooɓe jonne, a alaa ko jonna mo Allah wi'i ya jonno. Jonneeɓe sadaaguuji maɓɓe ɗi ɗan, ɗa sukkude ko yumma ma, ma bemma, ma karamoko ma yewtingol konngol, yaafo ɗon. Ko taguɗo mo tagi ɓen yewtingol konngol. Jonnumo sadaagu makko. Ko wi ko ya ñawɗo, ko ya fodu, ñamaande honto? Si ko complet gooto halduɗon, ko sadaagu. Si ko 5000 francs halduɗon, sonnaajo on jaɓi, ya teŋu mo 5000. Ah, diina Allah kan no newi. Kono baaba, diina bani Aadama, mo naati e ɗum, sa yii mo a faytata. Sa feeti haa naati e diina yimɓe. Mo yii ma sikka gertogal ñumruwal. Ɓeeɓi ɗin fof iwi. Si ko milliard halduɗon, si ko avion teŋataama, on haldi, on fotti, ko ɗum woni teŋe, awa de si wona e dewgal, yadan bi yadin. Junngo e junngo. Amma ɗum hewti ka junngo mum mettuɗa, ronki hewtude. Ronki hewtude e junngo, awa ɗo dewgal alaa to. Ko an gujjo yawmal qiyama, tu es un escroc de mariage. Yawmal qiyama an kadi a yiyay ɗa daroyi parmi les escrocs. A yiyay goɗɗo no dari, waɗooɓe abus de confiance e escroc e mo dari ɗon. Mokko baajo are mo dari ɗon. Malaika ɓe na e hajja en, alaji en. Ko non hewtini on ɗon. Ko escroc ɓen ɗo dari ɗon. Ko teŋe goɗɗo o metti, wo ko ɓiɗɗo makko. Sikku ɗon, sikku fedde no yawmal qiyama, feddeeji ɗin fof yahay yiite. Ɓay ko an naatata ɓe yiite. So wonaa nde fedde alaa yawmal qiyama. Yawmal qiyama haray ɗa ɓurti haa laaɓi. Ko nafsi, nafsi. Ko gooto, gooto naatirte ko. Ko an tun e golle maaɗa. Coopoti, wo ko fedde. Donc haray jikkinor, jaɓu jikkinorgol ila hannde ko aldaa e etagol forsa ɓaawo neɗɗo on hollude ma faalaaka. Fii honɗum wota waɗu? D'abord, doole e énergie e jawdi e waɓutuuji e temps e cellal ko dépensata ɗon kon, ko ɗum hatonjinɗa ya dépense e wi'uɗo no yiɗuma. Ah oui, oui. Min miɗa yiɗuma. Goɗɗo no sera ɗa, himo yiɗuma. Allah hino yiɗuma. Malaika ɓen no yiɗuma. Musiɗɗo ma goto toon kono, a yiɗa men menen. Ko ɗum men wawi. Alaa ko men wawi. Peut-être que wata warto nane, ta war ko ɓikkoy ma. On est là. Aduna on no weli, kala wi ɗum aduna on wela, ko daaniɗo, ko ɓe wi en na joni yami muñ, yawmal qiyama, o yoɓoyayla, Allah lettay mo, o addana lan julde makko nden. Hey ka, a yaw e yawmal qiyama, eɗa dari hakkunde célibataire-ji. Na e dewgal wonɗo. D'accord. Ko sabu neene an, ko sabu baaba an, ko sabu koy ɓikkoy, ko sabu musidal ngal. Hey ka. Allah landanooki gooto e ɓee so tagu ma. Nde mo naadoyi yiite ma aljanna o landotaako ɓe. A yigoy sa goɗɗo surrama fof haɓani. Waaju ɓura ɗum, goɗɗo surre fof haɓana, waaju ɓura ɗum. Waaju ɓura, kala mi yiɗo no, ɗum kala mo mi yino waajo e gaburuji ara ira kirdala, na ka waaje. Waajuji gon ton ko ya ndaaru, wa janngo ɓurana e gaburu. Ɗum ɗo Allah temedere, 30, eyi, c'est l'hypocrisie. Si fottama ka front no duɗɗindire na nokkure ka waaje. Yoni, si a yaadi e mo anndunoɗa haa ɓe asingay ka, o irama. Jawle makko ɗen e relation ji makko ɗi, fop yehi acci mo e nden niwre. E ɗen leɗɗe, e ɗen jawe, fop yehi acci mo ɗon. Si tawi ɗum ɗon waajaaki ma an, a yi fo yehi, ko ɗum ɗon waɗiranta fii fo. O ko jama. I. Haɗi waɗira fii hoore ma. Haɗi wondira e o debbo fii hoore ma. Haɗi wondira e o gorko fii hoore ma. Est-ce que ɗa anndi koye ɓikkoy ko wonɗa heɓude ɗon? Koye, sabu koye naadoyde yiite. Parce que a bonni ngurdam maɓɓe ɗan wondugol, etagol e nokkure ka yiɗaaka. Merci ma chère Idiatou Niang. Merci. Mamadou Saydou Diallo, merci. Allah wi honɗum? Leydi an ndin no yaaji. Ko honɗum faalama wiide? Yimɓe ɓen no ɗuuɗi. Buy e mon finaya yawmal qiyama hino dari hakkunde fattu e ko heɓi fattu. E parce que ka dariɗa o malayka ɓen ewnoto anndaaki tan ɗo, no e wa hakkunde men ga. Ñaamooɓe huɗo ko ɗo wonata, yaw ka jama, a faamay kisa. Ñaamooɓe huɗo teddiniraama ɗo, teewu yahata ɗo. Ko ñiiri yiyata e batte teewu ko luuɓata. Maaro ko huɗo koy. Maaro ko huɗo. Ñaamooɓe teewu ka étage to, Alajji kaari e monsieur kaari e lamɓe kaari ka suudu to. Ñaamooɓe teewu ɓe yahee to. Daabeeji ɗin telen ga ko ɗin rondotoo naɓa artira nule njane e mooɓa lawƴa pocopa ɓen ɗon ko doggosi. Ñaamooɓe huɗo ɓen luttini e ñaamooɓe teewu ɓen on tuma non ɓe nodde. Awa yawmal qiyama a finay tawa ko non. Taw tigi na min de na min ñaamooɓe huɗo min de, min de na mi fattu min. Fof no anndi min na mi fattu, mi a heɓata kadi fattu. Feere golle naati, dewgal humaama sadaaku yiyaaka. Dewgal humaama goɗɗo lanndaaka si no yiɗi e si yiɗa. E ille ko sarti yo dewgal dago. Malayka seeditaaki, siñaaka. Min yawno ka mairie gasi, ɗum ko hakkunde men ga. Ha, o noon ko golle de. Tawa noon buy no yaadunoo toon no muññi ka aduna ga, wo yo muñño. Si lanɗo kaari nanngoyaama, yo mi muñño. Si moodi an nanngoyaama, yo mi muñño. Si karamoko an nanngoyaama, yo mi muñño. Si patron an nanngoyaama, yo mi muñño. Si ɓeyngu an nanngoyaama, Allah jaɓay moƴƴereeji makko ɗin jonna lan. Woyayo. He. Ka diina ɗo, on ƴetti kay junngo ayɓe mon, on tampay. Ton garay watta ñiila, woɓɓe goo no ton, hiɓe moƴƴaade e ma. Kono ɗum holla hiɓe moƴƴan ma. Faites cette différence à partir d'aujourd'hui. Ko ɗum waɗi, si a waɗaali thérapie, ça sera très difficile pour ta vie. Goɗɗo anndataa fof. No woodi yimɓe, yumma ma, ben ma, karamoko ma, weldiiɓe ma, musidal ma. Buy e maɓɓe kadi, kono ne'iraa non won ma ne'irde. Il faut comprendre les choses. Holla fii ɓe newde ma ndi needi, wota waɗu jaɓu muñño. Hiɓe moƴƴi e ma, go hiɓe moƴƴi e ma fes, hiɓe moƴƴaade e ma fes. Sikka o alaa ton, hiɓe maabani ma fes, kono ɗum holla they are good for you. Parce que no serti. Heno serti. Himo moƴƴaade e an, e himo moƴƴani lan, na gooto. Ko wiyata sonnaaɓe buy no perdi ngurdam mum hannde. Ɓe sikku gorko goo, maa musiɗɗo maɓɓe goo, ɓay no moƴƴaade e maɓɓe, no moƴƴani ɓe, ɓe naati. Ɓe perdi aduna e akira. No woodi sukaaɓe buy sikkunooɓe wonɓe moƴƴaade e maɓɓe ɓen, no moƴƴani ɓe, ɓe naati. Ɓe helli, lutti laakara. Buy sikki wonɓe ɓe tamude ɓen, faa beela walleela wonɓe ɓe tamude, ka ɓe wonaa tameede ton, ɓen no moƴƴaade e maɓɓe. Ɓe naati, ɓe luubi, wonaa dewgal, wonaa ɓikkun, wonaa hoore maɓɓe. Ɗon tout perdu. Wonaa diina maɓɓe kam. Si Allah jonniima cadeau, a gollitiraali cadeau, a habbike kadi yo bani Adama jonne cadeau. Si bani Adama jonniima cadeau, tawti cadeau Allah on, ko poso. Cadeauji ɗiɗi ko poso. Ko cadeau wo gollitirte fii yo goɗɗum heɓo. O jonni, o weƴƴiti leydi. Ndaaru Fuuta Jaloo. Ndaaru Mali, ndaaru Senegal, ndaaru Cameroun, ndaaru Guinée-Bissau, ndaaru Liberia, ndaaru Sierra Leone, ndaaru South Africa. O jonni leydi. O yuppi ndiyam, ndiyam ngaray haa ila. C'est un cadeau. Remu ko faala. Ña, ña, ña. Honto wonɗa? Ko Italie wonɗa? Allahu akbar. Na ɗum doguɗa ka? Travailleur agricole. Na ɗum doguɗa? E ko ɗum, leydi ndi accuɗaa ga, na ndin tawɗaa ɗo. E ga bete, ga bete ndiyan no neeɓi. Jangol alaa ma sojju. Goɗɗo alaa ma asude fii kayiti. Goɗɗo alaa ma turude bimbe haa kiikiiɗe. A dogi aljanna. Parce que ɗa sikkude ɗum no nokku goo, non. Aljanna alaa nokku, tu crées, ko e ma woni. Kono noon tampinde buy e meɗen, parce que en faalaaka newinande hoore men ngurdam men ɗam. Suɓagol ko newin, jaɓugol suɓagol ko ɗum salde. Fii honɗum? Si ɗa faalaa e ngurdam ɗam woni simple, ɗam newo, ko bee ila hannde suɓoɗaa jaɓugol tertagol yimɓe ɓen, tertoda ɓe e anngal faltondirgol e ma. C'est-à-dire, jaɓa hara ɓe faamaali ɗum. Hiɗa faalaa dewgal non ko yon faltondirta o. Si min faltondire yaali, si moƴƴaali, moƴƴata. Ko haɗi faltondire, ko ɗaɓɓuɗaa yon faltondire hoore ko boni kon a suɓaaki. Kono ɗum moƴƴi ko bonino déjà. Déjà hiɗa ka hakkille ma si moƴƴa yaali, hara na woodi ka a moƴƴoyta. Parce que a yaaraali fii yo moƴƴu. On no wondirta e kan na sey ko a yiɗa. Hiɗa ka dewgal, hiɗa bugaade, hiɗa ka dewgal, hiɗa bugaade. Ça, c'est ça. Est-ce que hiɗa anndi dewgal, c'est un contrat entre deux personnes? Si debbo on wattiti gorko on e gorko goo, y a plus de mariage. Mariage on seekaama ka Allah. Si gorko on jonnitaali sonnaajo on haqqe, hara mo mari feere mum, ko e bonki e ngañaniindi, mariage on seekaama ka Allah, min ni on buy on daroyto yawmal qiyama célibataire wi. Aɗa onon no hulɓinii de. Hay célibataire si no mari ɓiɓɓe, ko ɗum ɓe wiyete. Allahu akbar. Hara noon no iwi ka aduna ga, wo ko alajji, wo ko hajja, wo ko kamɓe woni laaɓuɓe, kamɓe woni fedde, ko ɗum waɗi si Allah inni, "Wala tuzakku anfusakum." Yawmal qiyama no, "Wala tuzakku," parce que si yaw, way, no yurmi. Partagez le live, mettez le cœur. Donc, may noon, e sujet men ɓurɗo hittude on. Haray ko wiyetee kon dewgal, dewgal waɗataa farilla e hoore ma, fii ya maayan fenoowo. Oui, c'est ça. Hiɗa anndi ko honɗum moodi ma, ɓeyngu ma, ma musiɓɓe, esiraaɓe ma wi'u ma e fee ngal dewgal. A yehi a tawi fof ko beppale. Fop ko beppale. Oui, je précise. Haray dewgal waɗaa farilla e hoore ma, ya maayan fenoowo ma fenooɓe. Wonaa fii dewgal ngal humaama, voilà, haray ko yawmal qiyama. Tu peux cacher le mariage si y a l'escroquerie dedans et abus de confiance. Voilà. C'est trop fort. Mariage, ça crée pas une obligation de mourir pour un menteur. Ko ɗum woni en tampinde. Na fii kaari ko alajjiijo, ko hajjaajo, wono mari jawdi, honɗum o mari. Ta liberté, liberté ma on no ɓuri kala ko goɗɗo haalta innde mum. Jawdi. Jawdi e nder kaso. Ɓooroto. Mariage wonaa sanamu ko rewa. C'est un contrat, hein. Wonaa sanamu. Ko tawata hiɗa ari ahdu e sanamuuru ndun, si a wonaa ɗon ndu taƴay daande maa nden, ko beppale. Dewgal c'est un contrat. Ko Allah wi'i yo gorko jombu sonnaajo e duŋayee mawɓe makko ɓen. E kanko kadi o jaɓa, jonna sadaaku, julɓe ɓen seedito ngal humee, o jonti mo kala e mon haqqeeji. Nde ɗa yaha ka moodi ma, nde sonnaajo no ara kay ma, yaw jannga, ko ɗum Allah wi'i ka Qur'aana, iqra, yaw jannga ko honɗum woni dewgal, ko honɗum woni haqqe e dewgal, si a gaynataa ɗum, Ma a wata janngo contact nawno Selli Thérapie, mais c'est payant. Voilà. Mais kala ko a jannganaali, ko a chauffeur, a anndaa chauffeur yaagal, so a ƴetti oto accident waɗay. Ko ɗum woni o ŋooŋa, ŋooŋa. Ñande o ko ñaawoy, woɓɓe wo ko waawuɓe ñaawugol. Men noon kirdatal. Ɓe galaaɗi ɗiɗi no ukkindira, ɓe ara ɗon wo ɓe ñaawa. Ɗin galaaɗi ko ɓoreteeɗi. Ɗa anndi noon ɓorugol alaadu ko ɓe muusi. Ɗin ko ɓoreteeɗi, ko thérapie ɓorata ɗi. May. Wota gooto ɗayne. Neene muñña, baaba muñña, ko feccere diina, foin, foin, foin. Hey. Yaru poison muññoɗa. Addi booti um poison. Aɗa jeeŋi, yo mi muñña. Onon kadi yare ɗo seeɗa. Mariage bonɗo ko poison. Kala wiɗo ya muñño, mo tawa e poison o. May. Si tawi no moƴƴi goɗɗo lanndataako mo ya muñño. Hein? Si tawi dewgal ma ngal no foti no laba, ay goɗɗo wiya, "Ya mi yahata." Aljanna, goɗɗo innay goɗɗo yaltu ka aljanna. Oy. Kono ka yiite non. Ndaaru aljanna on e yiite nge. Ɓe ka aljanna, ka yiite kon no way. Ko ñande wuy ɓe wullitaade. Parce que ɓe ñaamde leggal wiyetengal caɓɓum ko poison. Ah, yawma kori hiɗa e magge ga. Yawmal qiyama, ɓay o tooñiiɗa. Ko diina yimɓe jokkuɗa ɗum. Nden ñande hare no woodi ko maapin ma hare na sifa koye haala woni. Ɓe ka yiite, ils se plaignent tous les jours. Maliki, yaltin men ga. Maliki, addan men ndiyam ɓuuɓuɗa. Maliki, war men ɗo. Innu Allah war men. Ko malaika wi ayni ngi yiite ngin, ngin kan no mari, ngin kadi no mari ko haala. Ngin na sila faala muñño sila min on mi sa'ete. Min ko mi sa'o, ko mi yamira ko ɗum mi watta. Kombo naatno ma e gurdam daabeeji aduna. Wuri sadde fof ko maayugol no dari. Mariage, dewgal lanndaaki ma ya sakko hoore ma fii ɓiɓɓe ma ɓen. Ɓiɓɓe ma ɓen wurina ɗaɓɓiraama ɗum. Mariage ko lanndi ko ya wuuru. Wuuruda e ɓiɓɓe ma ɓen, wuuruda e partenaire ma. L'un pour l'autre. Si tawi a jombi goɗɗo ma, goɗɗo jombi ma, a ari a tawi, a ari a découvri, wallahi wona ɗum ɗo wonno ko faalaɗa, wona ɗum ɗo faamunoɗa, na ni yiɗirɗa. Moodi mariage wona majjangaaku, wona kasa, wona mandat de dépôt naɓ ma ton. Wona juge d'instruction jo, wona procureur jo waɗi kaydi e ma, naɓ ma. Ko an addi hoore ma, ko an wata yaltinde hoore, wona kaso. Libère-toi, libère ɓiɓɓe yimɓe ɓen, terto ɓiɗɗo yimɓe ɓen. Il faut libérer cette dame. Ko ɓengu goɗɗo goo non, ɓengu ma no arde. Ko moodi goɗɗo goo, moodi ma no arde. Il faut libérer. Yaltu e le religieux la, on nama wi, dewgal ga moy ñaagal, dewgal ga feccere diina. Hiɗa mari diina taw, hiɗa inna ko feccere, hiɗa mari diina, tu connais c'est quoi la religion? Ɗa sukde religion ko o gonɗi ŋa. Ɗa sukde diina ko gonɗi ŋa. Si tawi a jombi goɗɗo, a tawi a alaa taaga, a alanaa mo giggol, hein? Moodi wona kaso. Set them free, libère la personne. Wota wonu aaden wudduɗo, j'ai dépensé tel, min dépensi tel. Hein? Jogitoɗaa ɓe e nder ngon kaso. Jahannama aduna. Ay, ko ɗum waɗi men inni newine dewle ɗen. Ene banndiraawo, si tawi ko 10 000 francs jonnaɗaa, ma 5 000 francs, ma ko dammu jonnaɗaa, ene a ronka jontude mo ɗum sortoɗaa. Mais si tawi a jombiraama ɗon 20 millions, 30 millions, ben ma alaa hay ka maaya. A sikkude ɓe inna ya iw ɗon, on alaa faamude woni. Ko ɓay ɓe anndi ɓe metti sadaagu on, ele dabo sadaagu, si a faala heɓay suttew ɓiɓɓe. Si a tortike hoore ma, a jontay mo ko jonno maa ko. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki, newinee dewle ɗen. Ko fii yo yaltugol ngol kadi newo. E, an a addaama ka kaso. E, ko oɗo ko jel addi on nga. Non, ko 50 000 min mi nanngira. E, woodi. Yaltugol ma no newi de. Onon grand, ko jel addi on ɗo. Moi, je suis là pour 20 millions. He? Yawɓe kaso ɓen no anndi. Ko petit hoy, petit problème hoy ko koy attoto yaltude. Aɗa gendarme ɓen no jooɗi to, voilà, toi tu es là pour quel problème? Pour 50, ah, o adduɗo ma ɗo ko huɗaaɗo, 50 000. A yi'ay goɗɗo no yoɓan ma ɗum a yalti. Mais an gonɗo aduna, moi je suis là pour 200 millions, 300. An ko mi yaata. An a memoyay deferi. May. Wota waylu dewgal waɗa kaso, wota waylu dewgal waɗa jahannama, wota wawwa wa ɓe adduɓe diina e laawol macca ngako, ɓe waɗa diina macca ngako, wota wawwa ɓe politicien ɓe addanɓe en politique waɗi ɗum macca ngako. Na ko mayanta non, ko fii weli foti, politique ko ko foti, diina ko ko foti, dewgal ko si tawi foti ala ɗo, mais cherche-toi. Wota jaɓu margol oo ɗoo neɗɗo, fii yaa wonu tun ko a ɓeyngu makko, maa ko a moodi makko, hiɗa anndi le wonaa a moodi, wonaa a ɓeyngu. Hiɗa anndi ɗum, hiɗa anndi hiɗa bugaade nokku goo. Hiɗa anndi hiɗa buganeede nokku, mais sors de ça, ko fii neene, ko musidal, wota ɓe nanu, so a maayi ko yiite yahata, a tuubaali. Allah tagiraali ma fii goɗɗo. Sa wondi o accitaali o, Allah yaafantaako ma. On traumatisme ko o neɗɗo rewni haa o maayi, parce que woɓɓe ko ɗum ɓe warta. Eyi, ɗa yiya goɗɗo no yani ɗo, wo ko tension, ko diabète, wo ko cancer, yahu ndaara ko honɗum o wuuri. C'est des gens qui souffrent. Ko nawnaare maɓɓe nde, nawnaare suuɗiinde nde woni yi'aaka, ko feeñi kon. Docteur kadi sa'i mo ɗon haa yaltoyi. Ñawini mo wurin. C'est-à-dire ko suuɗi kon, ces émotions refoulées là, ɗi e ɗi so'anteeji, moneeji, moneeji, moneeji. Ko ɗum woni waylaade ɓanndu ndu wulla non woyi, ɓernde nde woyi wallela, ɓe na ko tension woyi. Yaw ndaara no wuuriri non. Wonaa nguura, on eyi, ta ndun suudu hode. Ɗen kaarooje, ɗin kuuranji, ɗen ngotto, ta ɗum janfo ma, c'est l'enfer, ɓurɓe maɓɓe sont dans l'enfer. Parce que ɓe sikkude valeur bana Adama ko ko jogii kon, non. Qiima, valeur bana Adama ko ko woni kon. Wonaa ko jogiɗaa. Ko jogiɗaa o, goɗɗo no jogii ɓuri ɗum, manan kumma ko ittir ɗum kooƴe goɗɗo. Suudu maa ndun fow e kala ko woni e mayru ko wonɗaa mantorde, wallaahi ko coggu montor goɗɗo. Mais la vie, no woodi ko mbuuɗi waawataa soodude. Ta dignité, moi je prends pas ça, mi wondataa e gaño am. Mais c'est la valeur, mbuuɗi soodtaa ɗum. Mi yeeyataa awra an on fii kaydi. Mi saakitataa ɓikkoy fii kaydi. Mi jaɓataa tameede. Ɗum ko valeurji ɗi mbuuɗi waawataa heɓude, my dear. Ko ɗum waɗata bani Adama, bani Adama. C'est pas ko jogiɗaa ko, mais tito. Hannde ɗo fow ɗum, une seconde, tu peux perdre ça. En une seconde. Mouvement mum no waɗa ɗo panta. Rock bottom, zéro. Ñamaale ƴawe ɗo wiira few haɓana. Mais a yaada e ko wonɗaa kon. A yii ka gaburu. Fop yaha yacce, otooje ma goro, kon ko waalduɗaa e mum ɗon. Il faut vivre pour ça. Diina ma kan, dimo ma kon, Allah ma. Goɗɗo jattataa ma Allah ma. Donc, formez-vous. Onon sonnaaɓe, onon sukaaɓe fof, parce que sa yaltini dépendance économique e ɗum ɗuuɗata ko lutti. Yumma ma, ben ma, kata kata fof ko e fee ma wuuri, ko o narcissique jooni ɓe faggude, mais tu peux pas sortir. An tigi rigi économiquement tu es nul. A wata ƴettude tammare waɗa tamma ɗiɗi. Andi le pauvre est là pour la consommation. Neɗɗo miski, enen e wiide jawdi koko goɗɗo mooɓi. Non. Jawdi ko hakkil. Sa jonni ɗo joni miskino mbuuɗi, kaka o metta ɗi woni ɗaɓɓude. Honto ɗi mettete? Sa jonni marɗo hakkil jawdi mbuuɗi, ɗiɗo mbuuɗi ko honto mi sankata ɗi? Ko ɗon ɓe serdi. L'autre apprend à prendre des risques, à investir. L'autre n'est là que pour consommer, yaaka hurgo. Sa miskino naati e hurgo, golle no ɗon. A nani miskino no jooɗi e hurgo no eema. Parce qu'il mange tellement. C'est des chiens, c'est des sorciers. Woni golle maɓɓe ko yoɓa facture e ñaama e wullitagol. Les riches ko mentalité ɓe jogii. Na wonde ɓe jogii jawle, woɓɓe maɓɓe puttere ɓe jogaaki. Ko ngaandi ndin ɓe woni gollitirde. Ils sont entre les fournisseurs, les créanciers, les banques, les partenaires. Mais, hey, sa jonni miskino mbuuɗi annda ko waɗa ɗi. So na ƴettugol ɗi yaha halfina ma mara, metta koye haa koye lanno wulito. Facture ari, facture ari, ko ɗum woɓɓe maɓɓe artata aduna. Lampu gerto. Goɗɗo kadi ƴetta ɓiɗɗo mum okka on. Parce que tumba mba gollata, il est trop stressé. Goɗɗo kadi ƴetta ɓiɗɗo mum inna yo jombu on. Heɓata ko bugo. Hay yoɓi ɗon ɓikkun na kanko jeyi. Parce que no faala ko wawata daranaade. May. Donc e wi Allah ya, sa mari debbo, ma a mari gorko mo annduɗa a yiɗa. Haray ɗa traumatisude mo. Si o wondi ɗon haa o maayi e junngo ma, ha? A yaha yiyoya iɗa daroyi groupe aji yawmal qiyama des criminels. An e criminel ɓe yeƴƴitoɗa ndaara ni yiya lanɗo ma on no dari takko ma ɗo. Inde ayɗa anndu lanɗo ma ko criminel. Yiya coupeur de route no dari. Wiya bandi salteeru no anndunoɗaa no dari, hiɗon an e makko ɗe ɗon dari nokku ngootum, wiya malaykaajo, grand. E kon noon fiyaake menen o groupe, ɓenna ko ero ko criminel tun dari ɗo. Tawa ko goɗɗo naadunoɗaa kaso o ko dewgal. Ey, sa faala ka accutu. Hawka ɗum goɗɗo ko kesum, goɗɗo yaltu bimbi yaha ka poubelle ndaara. Yaw ƴetta goɗɗum bugoɗaa ka poubelle joɗɗa ndaara. A yiyay jooni goɗɗo no arana, o yaha o heɓa mbuuɗi e mum, ma o yaha o watto. Hawka ɗum goɗɗum ko kesum ka goɗɗo. Na fiyan a faala ka menen, menen faala. Hey kam, meɗen faala ma yo. Haw ko o stress, ittugol kulol e ma. Wona ko suta wuura. Ta wondu e mo a yiɗa e yiɗa ma. Wona fii ma an tun, c'est pour tes enfants aussi. Ko ɓikkoy laawol e kaso wonɗa heɓude ɗon. Traumatisé, malédiction familiale. May. Terto jogagol goɗɗo e dewgal fii ya lorru mo. Parce que sa yiɗa goɗɗo, ko ɗum waɗi si jogorɗa mo, ko fii ya lorru mo. Dewgal wona haa ka gaburu. C'est le religieux qui va te dire ça. Yawmal qiyama, moodi ma wiyeyte, yawmal qiyama, a salanina mo. Hey kam, hey kam. On no mari golle ko golla. Il fait quoi? Il fout quoi dans sa vie? Dewgal wona haa ka gaburu. Dewgal ko haa neɗɗo on feññina o yiɗaama. Ko haa neɗɗo on feññina hii o dépensataama. Ko haa neɗɗo on feññina hii o jonnataama. Ko haa neɗɗo on feññina hii teddungal alaa ton. Dewgal ngal ko nden ñande hatti. Ko lutti kon ko an anndi ko woni e mum. Na dewgal de. Ñande neɗɗo on fuɗɗi ko wiyetee kon abusing, lettugol ma, lettirgol ma, yennoore ko lettugol gol. Yenna mo, yenna baaba makko e musidal fof ko lettugol gol. Watta piyaama ko ɓayɗa huli wota ɓe sokoy. Kono ko ɗon sakkitoroyta. Piya barmina ko lettugol gol. Ha? Menen ko nelaaɗo men, ko nelaaɗo jokkuɗaa ka, ko beleeɗe jokkuɗaa. Ko nelaaɗo jokkuɗaa ka, ko beleeɗe jokkuɗaa. Ha? C'est-à-dire ko neɗɗo mo duwaɗaa hiwde. C'est une personne que tu dois protéger. Donc, ñande protection tawi alaa ɗon, y a plus de mariage. Hiɗa jonna magasin, hiɗa jonna ngesa, hiɗa jonna ko aynaa, ko a ngaynaako. Ñande non accutuɗaa aynugol, y a plus de contrat. Hombo jonnuma ya aynu? Ko hombo jonnuma ya aynu? Ko Allah. Ñande non tawi wona a aynoowo, a haray ɗa halfina haani, ara halfinaaka. Si patron ma halfiniima magasin, o ari en plein 14 heures, magasin on no udditi, gooto alaa nder ton. Mais iɗa sikkude on waynondiray ni? Ah, koko Allah ɗon, en, ko na mere a jonnaano sadaaku, tawi ko ya trompe musidal ngal fof. Na, parce que wona Allah wonɗa rewde. Fenaande wonɗa rewde. Parce que si ko Allah wonɗa rewde, a jaɓata yawgol ɗon heɓa fattu. Ko daginta de an hiɗa mari jawdi neene, baaba, musidal, goro 100, kaɓɓe na, kono a alaa sadaaku ɗum ko ya feno. Hinge to ŋa, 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 ŋa. Na non angu. Ko ɗanninaaɗo on, no jooɗi wo no jombeede ko on. Parce que ko ɗanninaa non, hinaa ɗum ko ɗo ɗi waaloto. Kaa ko a ne'owo nayi, ko a ne'owo. O yonne nagge ko a ne'owo. Laaɓuɗi. Eɗon hummude dewgal e saare laaɓuɗi. Nagge ko jel, ko 6 millions wattiɗi ɗo. Yona ɗum ko honɗum? Ko escroquerie religieux mariage. To garay, lannode yewtere men e wiyay. Wattan hiila e o religieux, ɓe ñaawa e ɓe yiɗa wono ñaawa fii dewle, wattan hiila e maɓɓe. Parce que kamɓe ɓe lanndoto victime. Wonaa ɗo letteede on, victime on, yo o muñño wonɗo mo lettude on. O wi, hara kamɓe, 1000 francs maɓɓe, so a inni yaafoɗi, ɓe yaafotaako. Mais an, ɓe addane ɗon aayaaje, mi anndaa kan ɗon diina kadi kon to iwi. Neene hiɗa letteede, hii. Ah, Allah no jonnuma laawol yaltirgal. Acca kanko tigi o suɓo wonugol. Mais hollumo dow mo mari laawol. Acciti, accitaali fof ko beppale. Siɗa faala liberde hoore ma, contrat ko hakkunde yimɓe ɗiɗo. Ko an wino no faala ka wona ko an kadi wiyata faala ka lanni. Ɗaɓɓita ko jonnaɗa ko jonnaama. Acciti, accitaali ko diina yimɓe. Ko joganooki goy. Bana Adama jogetaake goy. Wonaa a passeport makko. E ñiiri ndin mi ñaamota, alajje ndi ñiiri ɗo de, ndi ñaamota, mi ñaamay tun mi tuuta. Na malaykaaɓe wii, Nelaaɗo wii, muññagal barke ɓiɓɓe. E ɓannu inni ñaamee ɗo seeɗa. Yahe wondonge makko seeɗa. Mi ko are halalanni. Si Birama fuɗi, mi ñaamay tun mi tuuta. Ñaamu neene. Mo waddande men ne. Imo teddini neene, yahe wondonge makko seeɗa. Wonda naafiqi. Hiw hoore ma, hiw dimu ma ngu, hiw ɓuttu ma o, kori a annda yimɓe ɓe wonduɗaa ɓe. Mo kala ko intérêt mum jokki. Wona Allah tagiraali ma fii fow. No woodi yimɓe ɓe waawataa yaadde mum, no woodi yimɓe ɓe a yaadataa mum. Ko ɗum waɗi si Qur'aana on addana Suratul Kafiruna. Kono ɓe ara ɓe fira ɗum, ɓe inna ko al-yahuda, ko an-nasara. Na ɗum Allah woni ma wiwde de. Allah wi keefeero ko jikku. No waawi wonde an, no waawi wonde min. Wonaa fii fow tagiraɗaa. Aduna on no heewi yimɓe. Ko waɗɗaa ko moƴƴi o, ko waɗɗaa ko moƴƴi ɓe itta ella e mum. Aduna on kadi no heewi e yimɓe, no wawɗaa o, no wawɗaa ɓe yiɗete. Moodi senndindir ɗin ɗo ɗiɗi. Ko ɗum Suratul Kafiruna, ko ɗum woni wiwde. Ko yaadotoo kon jeejetaake. Ko yaadetee kon ɗum hewtaa jeejo. Ka bugotoɗaa ɗon, ɗum hewtaa. Allah wi'i si a yaadi e sonnaajo haa tawi koye hulɓinire malaika si bugoɗaa. Wallahi ko kasange ma on woni ɗon. Ɓortoɗaa yahaa ka mo yiɗaama, O kasange ma, si ɓe tetti mbaray ko ɗum woni ton. Ɓen yimɓe tawɓe a jeejataa ɓe si yaadon ko ɓen woni yimɓe ma, ko ɗum Suratul Kafiruna wiiɗa. A jokkataa ko mi jokki, mi jokkataa ko jokkuɗa, a jokku ko jokkuɗa, mi jokku ko mi jokki. Ɓe inni, "Ko keefeero, ko feefe." Naa ɗum wonata haalanede. No woodi ɓe yaadataa, no woodi ɓe a yaadataa. Ko ɗum Allah on ma wi'ude, ita forsu. Ɓe wudani ko falsafa, ko forsu, falsafa. Goonga. Nana goonga. Allah wi'i ka Qur'aana, wo ko homɓe woni moƴƴuɓe ɓen, ko homɓe woni faamɓe ɓen, ko homɓe woni finuɓe ɓen? Ko ɓen jentotooɓe yewtere nden, jokka ko moƴƴi kon. O inni si ko keefeere woni yewtude, o inni si ko julɗo woni yewtude, o innaali ma ɗum. O innaali ma kadi ɗon ko Qur'aana koy. Ɓen jentotooɓe konngol ngol, ɓe jokka ko moƴƴi kon e konngol ngol. Nokku woo ka ngol iwri, ko falsafa, ko fota, hey, kam, ko defte maa ɗen feetit ma. Nde ɗa inna keefeero lanndo si tawi wonaa an. Nde ɗa inna alyahuuda lanndo si wonaa an. Wonaa goɗɗo non kori. Anna kori, kori ko an wonaa haal. Allah ko an woni lanndo haalde fii mum. Hein? Terto ɓen yimɓe ɓe nanataa ko yewtataa. Ko ɗum Suratul Kafiruna non. Terto yimɓe ɓe nanataa ko yewtataa ko. Terto yimɓe ɓe fewtaa ka fewtuɗaa ton. Mawdi, sa laƴƴi a tawa yimɓe buy no fewti ka fewtuɗaa ton. Kodi ko ɓen woni yimɓe ma. Fewtuɓe ka fewtuɗaa ton ɓen, hooliiɓe ko hooliɗaa kon, jokkuɓe ko jokkuɗaa kon, yiɗuɓe ko yiɗuɗaa kon, ko ɓen woni yimɓe ma. Wano min ɗoo jooni miɗa anndi yimɓe am ɓen. Wo boy. Miɗa anndi yimɓe am ɓen. Ko onon wonɓe lan jentaade, onon ɓe won lan winndaade, winndande, onon wonɓe lan soodande thérapie. C'est vous ma famille spirituelle. Je suis là. Vous avez un frère en Guinée. Kono hiɗa haɓɓi jii tun, ko dewgal, ko menna, ko diina, ko mema. Tampere ma nden fof ko ɗo woni iwde. Wotta perdu tamma ɓurɗo hittude on, jawle ma ɓurɗo hittude on, e hollugol ɓe, e convaincugol ɓe, hiɗa duwa yaadude, ko a neɗɗo mo valeur, ko e diina wonɗon, ko e nii, e nii, e nii, ko on musidal, ko on parti gooto, ko on a perdi. A convainca goɗɗo. Convainca goɗɗo yo wondu, yo yiɗindir, ko ɗum na yurmandire, yiɗi, si hewti to yaltimo. Yew, ça doit être réciproque. Si hewti tawi ko be ewnoɗaa si goɗɗo nana. Ɓe inna noon, "Lakum diinukum waliya diini." On faama, diina, c'est un mode de vie, c'est un système. Mo alaa e système ma on, hey, full camp, waɗi hel. Wota convaincu hay gooto yo on yaadu voyage. An voyage a hewtoyta aduna. A yaali be goyno toon si goɗɗo yaada e makko yo daasu koy. Daasa koy. Kono anndi an a hewtoyta ka yaata toon. Ko yaadata e mum kon ko ya daasu. Kadi accita. Goɗɗum no ɗa ɗum lawndaaki daaseede wano nawna selli. Minen min lanndaaki daaseede. Si no ñaamoo, men ñaama. Si ñaamataako, men wuldotaa. Nelaaɗo hari ko non goy. Sa ɓannanii ɓe nafaka, ɓe ƴetta. No ñaamoo, awa. Ñaamataako, ɓe du'oo. Wuldotaako. Lanndal ngalaa ga, ñaama ko no manki seeɗa, ko tamatti do anana. Ii, ñaameteeji no heewi ka yaasi. Yaada e ɗi hunnduko maa kon. Si an a ñaamataa. Du'o fanka. Goɗɗo goo aray joni yaa no ñaama ɗum no weltori. Inna, "Hari mi neeɓi mi heɓaali sifa ɗum ɗo." An wonaa a fii maɓɓe, kamɓe wonaa fii maa. Ko ɗum lakum diinukum waliyya. Goɗɗo woofirane ɗum ko heeferɓe, ko Yahuuda, ka ɓen no ɓurma. Ɓen no ɓurma laaɓi wuɗuɗo. Ɓen hiɓe ɓurma parce que ɓe wondataa e mo ɓe yiɗaa. Ɓen no ɓurma si ɓe jaɓataa tamere, ɓe torotaa. On mo wonɗaa ñeddinde, on no ɓurma. Parce que kanko bete himo wuuri. Mais an ɓe a wuura, toi tu n'existes pas. Tu n'existes pas. Tu n'existes pas. Partager sa vie, c'est sacré. C'est-à-dire, senndodagol e goɗɗo ngurdam maaɗa, ɓanndu maaɗa, intimité maaɗa, waqtuuji maaɗa, c'est sacré. An non hiɗa ƴetti ɗum, hiɗa senndodaade e un pervers narcissique gaño ma. Wo ko dewgal, wo ko enɗan, wo ko politique, wo ko leñol. Ñande daroyɗa yawmal qiyama, a wattaake hay gaarawol. Ha? Ndaaru moƴƴa. Ko Allah wi'i ɗon, ñande bani Aadama dogata musiɗɗo mum. Yawma yafirrul mar'i min akhi. Ñande bani Aadama dogata musiɗɗo mum. Ɗa anndi ko honɗum woni doggol ɗon? An a ari a yii hoore ma e groupe célibataire, e groupe criminel. An e mo wonnoɗaa wiide on ko menen nii, ko dewgal, ko parti, ko pata pata, ko naate, ko leñ, on fof hiɗon darii ɗon. Waɗa suwe. Fokkita ɗum ɓe inna, grand ko ɗon koye wonta. Na ɗo woni place an, ko ɗon wonata. A hollay tun woni anni, kono alaa kala. Acca, ko ɗon wonata. Ko menen woni fedde kaari, ko ɗo wonata koy. Ko menen woni tugalal diina, ko ɗo wonata. La sukre ko aduna wonɗa, ndaari, hiɗa watti goɗɗum. Hiɗa watti goɗɗum ko goɗɗo annditire, ko onon laamino. Onon halfinanooɗi, hiɗa watti goɗɗum. Ɓe inna daro ɗo, ko ɗo woni place ma. Wona kadi seeɗa wubba ma ñaw. Honto yahata? Ko to mewndu waawa wonde. Ko annda ko sendo goro non. Ko ɗum woni si a salike yaadude ɓe yaadataa ɓe, lakum diinukum waliya diina. You are going through the wrong direction. Hiɗa yawde e fee, e laawol ngol moƴƴanaama. A faayi laawol ngol. Donc haray, ko ɗo wonɗen hattude hannde, meɗen weltano sponsor ɓe amen ɓen fof. So on yii o page ɗo, e no eteede, wonaa Nawna Selli tun woni e o page woni mo. To gasa ko min woni arde yewta. Mino woodi kadi dariiɓe économiquement, socialement, fii o page ɗo wuuru, les appelle les sponsors. Ha? No woodi kadi etiiɓe, arooɓe ndaara. Parce que a yii, a waɗay goɗɗum, a heɓi ɓe senndoɗaa. So a heɓaali ɓe senndoɗaa, tu ne seras pas encouragé. No woodi ɓe men winndande, no woodi ɓe men, wonɓe men soodande produit ji, tous ces gens-là contribuent à ce que cette page existe de plus. No woodi goɗɗo fewnɗo ni mo e nder ngayka, mo hatonjini ɗi yewtereeji, parce que mo ne'a neydi ɗoyngol. Himo jonna diina maccangaaku. Himo hooli. Bana Adama, ko non thérapie, ko sansugol, ko waylugol ko hooliɗaa ko. Waylugol ko hooliɗaa ko. Parce que ko ko hooliɗaa kon wonɗaa e gollude. Si tawi ko wonɗaa gollude kon, alaa ma addande ɓuttu ɓernde, alaa ma nafude, holli ko hooliɗaa kon, ko fenaande. Ko fenaande. Ñande gollitirɗaa goonga woo, ɓernde maa nde ɓuttay. Goonga non wonaa goonga maa kan de. Goonga kan wonaa goonga maa kan de. Ko ɗum tampini en kadi. Wonaa goonga Alajji kaari, Ceerno kaari de. Wonaa goonga ndi leydi de. Goonga kan a yi'ay tun goɗɗo wi'ataa ma ko goonga de. Parce que no muusi. Mais ça libère.